weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallemma ko on waktu yoni hato masina ñoro kame jombo ko ene jiya e gardidi kabaruuji men bato jagorde hanki hoore jo leydi sénégal arti e kerma sar oɗo saaha mo gonen gueɗe kewɗe ma juɓɓini toon guila e booli ha e cuuɗi safara kame jangde e wallidde rewɓe kame sukaɓe ha e ko fati e banggue golle kala to leydi Mauritanie jonde haɓade esclavage waɗi balɗe ɗiɗi ɗum ko ñalawma hanki o e hannde kala biram da holliti hen weltare mum mawde no fewi to leydi Mali laamu leydi ndi yowi média wonande leydi France ko wayno France 24 RFI gam teskede golle mabɓe ɓurani ngarɗude caggal nde ɓe kolliri wonande koñinkoɓe leydi ndi nder guiti pittali kewɗi taw ko jamburen e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire catal haɓotongal ko fate banggue caɗele guura kolliti e kala ñalawma garɗo guura ene ɓeydo tan serde e nder leydi ndi to Guinée Conakry heɓade no gasi ɗiɗi nduɗo hen lewru taw ko jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala jagorɗo tambiɗo oɗon fannu fuɗɗima bismade yoga e landaji dawrugola to Niger kene foto wonde no gasi go neɗɗo wasi fittandu mum woɗɗani kerol hakkude leydi Niger kame Burkina Faso taw koye camion e bis waɗi ɗum ko worɓe joguitiɓe arméji to leydi Burkina Faso armé leydi ndi haaɗi hollirde kala ken wiye mbaadi nati mum kame lappi mum kala taw koye kabaruuji ɗi gonɗani kabaruuji mena manamen ha toon to Nigéria Ghana Maroc ma en jaa toon to Japon kame Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkoredinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkoredinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an joguiɗo caɗele koyɗe musoje mo ɗaɗi mum donnata ƴiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque nangata taare joguiɗo caɗele goragu jokkodira e gorela teya hewɓe kutorima gorel teya kolliti jiitima hen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiji limtaɗi ɗi gorel teya ko nafoore mawde ko nafoore moƴƴere an jottiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe musoje puƴƴiɗo koyɗe musoje jokkodir e gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkodira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓe musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya dañen jaam kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique,
Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e jeeɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba mbirunoɗen e gardendi kabaruuji men batu jagorde hanki mawɗo leydi Sénégal wo arti e ruttude teddungal e jaarore faade khalifa mo Madina Gounass woni ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba kame dental daka kala dental julɓe kala ngam jaɓɓungal e teddungal payodingal ngal wo jaɓɓa toon ñande set jawtuɗo henno hakkunde kuccam makko hakkunde ɓeena wonande arɓe lulade lulnde alliyankagala ngam rewde Allah e jangude defteral teddunde e hebbinde duwowuji kame julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam kanko mawɗo leydi ndi noon o weltinima ɗum no feewi e nder batu jagorde hanki kanko mawɗo leydi Sénégal batu jagorde hanki wo arti e ñalawma jeena ɓiijo taw ko mawninde ndiyam e nder windere nde kala eɗen gandi hikka suɓa ko leydi Sénégal ngol woni go Afrique ne yuɓɓina oɗon ñalawma taw kadi ganduɗa koye windere nde kala ɗum noon ko ñande nogase goo nogase ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen kanko mawɗo leydi Sénégal wo erima wonande jagorɗe ketuɗe oɗon fannu nde ɓurata himmirande golle ɗe ha ɓuura yuɓɓude ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko toon to jam ñaaƴo mawɗo leydi ndi batu jagorɗe hanki wo arti e yaññade ko fate banggue oɗo saha haɓade kala ken wiye tutgol diƴƴe saabi ɗen gandi Kermassar so tawi tan ndungu ari nokkuji kewɗi kewi ko iñonde no fewi ko fate banggue ndiyama kono kadi wo holliti pala ngam keñoraɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati ɗum noon fuɗɗoto koye lewru avril fanu ɗo ngam yaltinde finance uji jonɗi no fewi wallidde Kermassar ha tenti ko fate banggue fewnidde booli ko noonne kadi ha hannde jokkude fewnude kanaluji ko noonne kadi kam e école aji ha e nokkuji kala fewnidde gueɗe kewɗe ha tenti ko fate banggue nokkuji cellal ɓalli ko noonne kadi catal nder wallidde ɓen sukaɓe rewɓe e worɓe kala ha joni mbawa hebde finance uji moƴƴi beele kadi mbawa gollade jagorɗo ndiyam jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu yoga e jagorɗe goɗɗe kala hanki batu jagorɗe hoorejo leydi ndi hirjiniɓe e nder ɗiɗon fannuji kala ha joni gartaten koye batu jagorɗe hoore jolidi ndi hakkunde makko e jagorɗo cellal ɓalli ngam oɗo saaha yiddemo nde yimɓeɓe kala jogoto cellal timmugal taw kadi ko cafroto ko serata e mumen ɗum jeeyi sababu oɗo saaha o wakkili oɗon jagorɗo ko fate ɓen joguiɓe rafiji rénal ko wayno jalis kala nde jomin mbawata safrede taw koye dow teddungal taw hay mbuɗu joɓani ɗum noon jonde nden mande jokku hakkunde oɗon jagorɗo kame ɓen toppitiɓe safaruji wonande ɗiɗon ñabbuji kala ha moni kala wawa yitade hen hoore muɗum ko fate banggue cellal ɓalli nde tawno neɗɗo kala ɗo woni ne foti rokkude neɗɗo hono mum cellal ha moni kala sertay rafi nde tawno sellinde neɗɗo ɓuuri rafnude ɗuma ɗum jeeyi sababu wonande DG mo ganduɗa taw ko bowal laaɗi diwoje ngal AIBD Doudouka rokkili kene fotta wonde ambulance uji tati ngam wonande commune aji tati commune Pire en wonde e commune aji goɗɗi tati kala keeɓi wonande ndiɗon ballal no fe ngalɗon ballal no fewi ɗum noon ko ñalawma hanki o cari ñalawma hanki o kanko on DG o wasi jinnaɗo makko gorko eɗen neldamo duwa weltare ɓiɓɓe fulɓe nde jomiraɗo yurmoto on yaafo ɗum kam e dendagal mayɓe julɓe kala wonande maire mo Sindia waali jaam mum gadiɗo to kaso kame yaadiɓe mum kala ɗum noon ko caggal wonande nde tuuma ene yeeyi kene fotto wonde ujunnaje 4 hectare taw ko leydi ndi ɓen ɓooyi wullitade e kala saha ɗum ko caggal nde o toɗɗita yo ardito oɗon commune kono kadi loskoji luggi baɗaɗi hen kanko ceerno Diagne ha wawi fawide jungo kanko e ɓen ɓe o tumda kene fotto wonde milliard uji 2 koppareje franc CFA hanki noon caggal jonde makko kene wona waktuji ɗiɗi hakkude makko e procureur ko haali ko kala
ala hen kala ko naati noppi oɗon procureur wattindima walde jama makko gadiɗo to kaso woɗɓe ɓe ñawori men dirtina koko fati banggue passeport diplomatique wonande wonnoɓe sardiyankoɓe ɗiɗo ɓe benno ittanoɓe wutte teddungal mumen hakkude boubacar biyay kame mamadou sall ñalawma hannde o ɓe ponno darade e yeeso ñawowo ñawore mabɓe noon dirtinama ha jeeɗiɗi lewru fandu jokkugol armée leydi sénégal toon to Casamance ngam fiyande mum e egginde yogay basuji taw ko rebel e gardegol wonande Salif Sadio kono kadi ɓe jokki hande aɓe jokki riwde ɗeɗona gueɗe kono finoɓe kerol ngol hewɓe hen geggi koɗɗorde men gabbitima nokkuji goɗɗi no fewi ngam rentade kure gulɗe jaw kala ñalawma garɗo inde mabɓe ne haale kamɓe ɗiɗo kala ɗum noon woni Ousmane Sonko kame Adji Saar ha tenti noon ɗuɗa hen lewru mars so tawi ari eɗen gandi koye lewru ɓurnodu wulde jaw hitande yawtunde ko ɗum jeeyi sababu noon gila tan lewru ndu dari ha yettiɗo hen inde mabɓe koko kesɗiti kadi yogay Jayndeli yeehi noon ha yettoyi Jayndeli ko wayno France kam e Jeune Afrique kala ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o wonande hujjiyanke Adji Saar maître Alhaji Diouf hakkunde mum e jayndiyankoɓe yaltini konguɗi gulɗi jaw ala kala ko heddani oɗo henna biyeteɗo Ousmane Sonko gartaten koye musiba mbaɗen wiide ko musiba bonɗo kay mettuɗo haalde kono kadi baɗɗo mo yimɓe kala poti ñallude haalde guila subaka haɗeɗo henna gueɗe ɓuura wawde iwde e nder rendoji ɗi kala ɗum noon ko toon to région mo Kédougou taw ko wuuro wiyetengo wuro taw ko ganduɗa ko wuuro wiyetengo Néminique eɗen gandi toon ko cukalel jarano guel lebbi sappo mbiyeteno guel Lassana Wague bedduno guel woyndu caggal noon ñalawma hanki o biyeteɗo Fatoumata Tunkara caggal nde o jooɗi e yeeso on losko procureur ɓoyani o weddi gonɗi gulɗi jaw o holliti wonande kanko ko sehili nawlum ngewi mum ngel ɗon cukalel on noon wiyete ko Fatou Wague on Fatou Wague noon ko nawluma wonande ko nawluma Aminata Sow noon ko on jeeyi ɓinguel beddingel e woynugel kanko Fatou Wague o kanko yamiri wonande sehil makko koddiɗo mabɓe biyeteɗo Fatoumata Tunkara on noon ɗacci ha cukalel ngel ɗani nde yumum yeehi bitik kañum naati nder suudu to ƴetti ɓinguel ngel waɗi ɗuma e bagui goto weddoyi ngel e woyndu no ngel wurdiri ni hen kawisaji kawniɗi no fewi e ballal oɗon nawliraɗo ne wondi kadi e mammum cukalel ngel to banggue bamuma biteɗo Soya Souare ɓeɗon tato kala oɗo saaha ne tawe e juuɗe dadeɓe ɗum noon ko caggal nde ɓen tato kala beldani e yummum cukalel ngel ɗum jeeyi sababu ɓe kaɓorimo ngam ƴettude ngel cukalel wadde ɗum e woyndu ɗum noon ko hanki oɗon losko gasi ha laaɓi toon to keddugo sengi wi to leydi Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhamed Cheikh Al Ghazouani jillu balɗe tati fuɗɗingo hanki toon to Espagne omo yaade jagorɗo jeegom jagorɗo ndema jagorɗo gueɗe caggal leydi jagorɗo ko fati e banggue faggundu kono kadi jagorɗo awo kame jagorɗo jeygu kala ɓeɗo hen o yaade mabɓe kono kadi sete makko ne hen kene wona sappo ya jeeyo taw kadi sete o kala oɗo saaha ko yidde jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Mali ko fate banggue sifande jonde ma ciife toon kame golle e jokkodiral hakkunde ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala caggal nde o holliti o wawana oɗo hen poste motoɗɗa wacciti golle makko caggal mum noon hanki toɗɗama ba Ousmane kam woni conseiller discipline ko fate banggue jangde catal toɗɗono ngal ken wona hitande lewru février hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho toppitto ngal ko fate banggue gurdam jangde leydi ndi kame caɗele kala ha tenti noon to banggue jangde towde ganduɗa ngal catal ne hen kene fotto wonde nogas e tatto neɗɗo on ba Ousmane toɗɗama yo ardo ngal ɗon catala jiɓɓingola jonde jolle balɗe ɗiɗi nden jonde noon ko sappo e jeegom kame sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen fuɗɗi ko hanki taw ganduɗa koye leyɗele joyyi Sahela e tawtorede yoga e pelle daraniɗe haqqe innama aade Iran Mauritanie woni Ibrahima Da holliti hen weltare mum mawde no fewi gam jonde
habaade kala kene wiye esclavage woni kalifani maccungago e nder leyɗele ɗeɗo henna sahel kala wo holliti hayso tawi woni ene wallodiri e laamu leydi Mauritanie ko fate banggue nden jonde kono ko fate banggue suudu ñawore nde leydi Mauritanie manki yuɓɓinde leelawal timmungal ko fati e banggue addude caɗele ha ɗeɗo gueɗe kala ɓuura wawde haɓede catal association taw ko tayiba ballodiral hakkude mabɓe croissant rose mo émirata ɓe dokkiri kene fota wonde compte bancaruji jonni no fewi taw ɓe dokki ɗum ko andi kappe en taw ganduɗa ko ɓen ko wayeɓe jinnaɓe men guurani ko wona ɗum ko kene fota wonde temedde ɗiɗo taw ganduɗa ko neɗɗo heeɓi banque ji mumen kene fotta wonde temedde jeeɗiɗi e nayyi taw ko père de famille kañumne heeɓi balle mawɗe no fewi capanɗe jeeɗiɗo handicapé mo wona taw ko baye kañumne heeɓi balle payodinde ɗum fof noon ko yidde wallude jomumen ha certo e caɗele e gardiɗo ngal ɗon cettala woni amina wuldu al sufiyu holliti ɗeɗon gueɗe wulde bu hubbayni kam woni gardiɗo cetal dandigal haqqe innama ade caggal nde manda makko gadiɗo gasi wo toɗɗita ñalawma heccanke o darima e yeeso cour suprême mo Nouakchott o suuti jungo makko mawo jokku golle makko e mbadi nunɗale peewal haɓeɓe leydi ndi kala moni kala yiito hen hoore mum o foti mawo ɓeydu darde makko teni kadi mawo darnu calɗi jonɗi no fewi gam haɓade kala kene wiye caɗele e leydi Mauritanie foire international mo Lisbonne woni Portugal tawtorama Mauritanie gam kam e gueɗe ɗe garɗinta ɗe kala e ɗowgol Mohamed El Amina wulde sidina taw ganduɗa hymne national leydi Mauritanie yimama toon ñalawma hanki o joni to Mauritanie keddoɗen finoɓe to nokku biteɗo Dar es Salaam none tawi nokku biteɗo Muggatal Hajar ɓen kadi hanki kolliti metti mumen no fewi caggal nde ɓe bindi ɓe kaɓɓi tekke ɓe gulliti ɓoyata korkara kono kadi guleki cattugi ene yesso mabɓe kono ɓe teskima ndiyam jareteɗam ne ngakki no fewi ni kamɓe ni dabeji mabɓe ɓe erima laamu ngu nde wawata walludeɓe nde ɓe keɓata ndiyam timmuɗam d'espère Mauritanie naɓe jettima toon to Bamako ɗum ko kikiɗe hanki o on espère noon ko yidde loskodirde hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali ha tenti noon e fitinaji kame wargoji baɗi to Atayi hakkude leydi Walton to Kerol hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Mali catal tambiɓe ko fate banggue jangde leydi Mauritanie jagorɗo tambiɗo jangde towde leydi ndi holliti ko fate banggue bourse wonande ɓeena étudiaji wowrɓe caggal leydi Mauritanie tokkirteɓe bourse men kala lebbi tati holliti ɗum ma nattuɗo e lewru avril wonta tan hankadi ni ko kala lewru ma jomen ke bourse men beele kadi jangde mabɓe ɓuura wawde moƴƴude ha timma gam ɓe mbawa artide ɗum e nder leydi mabɓe. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mali laamu leydi ndi oɗo saha mo gonen jagorɗo kettuɗo e oɗon fannu woni jagorɗo administration territorial rokkiri yamirore gam yewde RFI kame France 24 jayndeliɗe leydi France gam teskede wonande jaltingol kabaruuji mabɓe e nder leydi Mali wona kabaruuji pewɗi tene kadi wona nunɗuɗi wona dewɗi e lawol gam ɓen wiide ɗumen wonande koninkoɓe leydi Mali nder guiti pittali yimɓe yonɓe no fewi nder leydi ndi taw kadi koye gañalde civil en ɓe teskima noon e kala saaha ɓenne kewi yaltinde kabaruuji ɗe ɓoodi herjinde gurdam laamu leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon ɓe ƴetti pellital uddude ɗin senuji e nder leydi mabɓe ko wona ɗum ko noon juge union européenne holliti ɗum wona hunde fewde taw gaɗa ko galle tambiɗo ko fate banggue média mo leydi France holliti ɗum wona hunde yonde no fewi ko fate banggue médiateur CEDEAO woni Goodluck Jonathan gonnoɗo hoorejo leydi Nigéria dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame leydi Mali caggal dumunna seeɗa tan nde iwi toon to Bamako ma yetto to Bamako ñalawma aljuma janggo kadi gam dogde koyɗe jaam hakkude laamu leydi Mali kame CEDEAO
mbele gueɗe ɗe kala ɓuura rewde lawol hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kan woni gardiɗo Union européenne e nder ɓataake makko holliti omo jogii miijo manngo no feewi ne gasa ma nandiral heɓe ko fate bange ndiɗon mbaadi ha moni kala wawa yiitade hen hoore muɗum. Ha joni to leydi Mali keddotoɗen to leydi Mali gartaten koye ñalawma ndiyam ñalawma mawningol ndiyam conférence jagorɗo ndiyam mo leydi Mali arti ñalawma hanki o e hollirde to Bamako o holliti wonande leydi Mali haɓima ɗon kano feewi e nder leydi ndi so tawi woni kala temedere nde limɗa 60 e nder leydi Mali kala temedere heeɓi ndiyam heddi tan ko 4% e kala temedere woni e nder leydi ndi ko ala ndiyam ɗum noon ko heɓanade mawninde ñalawma ndiyam on ñalawma ndiyam noon mawninte ko nogasi ɗiɗi nduɗo hen lewru ndo gonɗen gendarmerie national mo leydi Mali ɗum ko caggal nde ɓe darna catal ko fate bangue wonande ɓen koninkoɓe hinde gendarmerie ɓe mbiyata action rapide kala ko kewi taw ɓe jettima ko ɓuuri yawde ɗum noon hebde kaɓirɗe payodinɗe wawɗe kadi wadde localisé nokkuji kewɗi no fewi wonande ambassadeur union européenne tawete to Bamako hanki waɗi jillu mum to oɗon nokku afgo ngal cetal woni ɗo gam wallidde matériel uji jonɗi no fewi ha ɓuura yuɓɓude ɗum noon ko ñalawma hanki o gam haɓade wonande seɓɓitiɓe taweteɓe Sahel e ballodiral gueɗe kewɗe ganduɗa ngal cetal darno ko guila hitande 2017 toon to leydi Mali hoorejo jagoɗe leydi Mali woni Chekela Mayiga hanki bismima délégation giwɗo to leydi Côte d'Ivoire koɓe sukaɓe jeegoma ɓe jaari ko koyɗe ɓe jetti Bamako ɓe dañi joɗorade makko ɓe kolliti wonande ɓesguji leydi Côte d'Ivoire kala enen gonde leydi Mali to enen kadi ɓe jonnani haydara ko fate bangue goɗo henna yewgo ngo CEDEAO yowi leydi Mali to Mali keddotoɗen wonande l'office national tambiɓe ko fate bangue produit pétrolier ɓe kolliti wonande ɓeydogol kala ken wiye essence e gasoil e nder leydi ndi ɓeydima ɗum noon so tawi ko essence oɗo saaha mo gonɗen ko 140 pawɗo buuɗi 6 so tawi noon woni ko gasoil ko 140 pawɗo buuɗi 6 ne dadodiri kene fotta wonde buuɗi 2 mbuɗu woni ko ɓeydi hen to mene ka fiyande musde wannode toon ha ganda kene fotta wonde 100 neɗɗo dogui jalti galleji men e wiide HR wonande gardiɗo diwano to nder bukkan holliti e nder galle mum kene fotta wonde 13 doga molto en hen nden fiyande wanno ko hakkude gacca mo Ajawad ene wondi e ɓen worɓe joguitiɓe armeji nottotoɓe Al-Qaida ko wala ɗum konon oɗo saaha mo gonɗen armé leydi Mali holliti wonande opération mo waɗi toon to nokku biyeteɗo Bekkoye oɗo saaha wuuro waɗɗani seggu no fewi ɓe kolliti jaam arti toon to Tammalat ha toon to Ander Bougane jaam fuɗɗima artu toon ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona pittali 12 wat bonijo kono ke ɓe nangi hen goto ɓe tetti otoji ɗiɗi hinde pick-up kam ene wondi yoga e fetelaji kono kadi ɓe teskima oɗo saaha kala kay ko wonno toon e fitinaji dartima ha laaɓi ha wi ceera sengi wi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ne heɓono jonde kaldigal ko mbiyata dialogue national e nder leydi ndi kala woni assise national ɗum noon ko laamu militaire holliri ɗum nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru jagorɗo toppitiɗo ɗon fannu fuɗɗima bismade yoga e landaji dawru gola ha tenti noon e ɓen waɓɓe coalition ngaji mumen gam tawtorede nden jonde ko jogori haalede ko yoɓe gandu ɗum taw kono ha ɗo won e landaji dawrugol kewɗi kolliti keɓani taw ko fate bangue on ñalawma holko jogori haalede beele kamɓene ɓe mbawa heɓanade so tawi woni ɓe dokkama konngol ɓe ganda koɓe jogori haalde kono haɗo suwa taw nden jonde noon teskama ko jonde balɗe tati jogorne ñiɓade e nder leydi ndi ma tawtore halifaɓe diine aada e dawriyankoɓe kamɓe société civile e woɓɓe kala taweteɓe e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire ene jokki ha hande toon to
guine keddoɗen ne jokki ha hande tettude ko fate banggue galleji CNRD galleji ha tenti ko fate banggue domaine état taw kadi ganduɗa ko ɓen diwɓe tan jooɗi hen ha hande ne jokki tettede e nder leydi ndi ko wona ɗum ko noon cité ministériel ɓe dokkiri kene wona ujunnaje yimɓe wonɓe toon ɓe ɗo e nogasi joyi nduɗo hen lewru nde jomen geggata taw ko 3 villa mawɗo no fewi guila ɓami tettude ɓe tetti kene fota wonde nogas e jeegom taw ganduɗa ko domaine état e nokkuji ɗi kala cité ministériel woni cité danko ujunnaje hewɓe finoɓe toon nde giwata ha laaɓa e nder ɗiɗon nokkuji to Niger nokku biyeteɗo Tilaberi woɗɗani keelola hakkunde leydi Niger kami Burkina Faso camion goto kami bis o noon jolnoɗo yimɓe yahannoɓe boli mumen ko ɗon worɓe jogitiɓe armeji jani e mabɓe kene fota wonde nogas e goo neɗɗo kikiɗe hanki kirɗo wasi hen fittandu mum e nder nguɗon jangu hay goto taw suwa wadde wande fe kañum waɗi nguɗon jangu to Côte d'Ivoire cetal tambiɓe ko fate banggue nguura ɗum ko ñande 15 nduɗo hen lewru mawninde ɓe ñalawma consommateur en e nder leydi ndi woni biyeteɗo Sumaoro beni nafali wo holliti ene teska o saha gueɗe kewɗe produit ji ñameteɗi ɓeydima serde e nder leydi ndi oɗo hen gorko Côte d'Ivoire najo ko pilote avion o wonno kono kadi caggal mo udditino école en ligne wattude jangguinde yimɓe ngam pilote de avion kam tawa ene maayi e sara mahanteri mum nde o mahanno toon to Beñe Villa woni mobile makko goto mo mahanno to Beñe Villa kono kadi fetel mo calibre 12 tawama sara makko omo sokki hoore makko kural e hoore so kanko felli hoore makko so tawi ko pellaɗo ɓatake tawama ɗon ɓatake onon na e jungo ɓen gendarme ɓe noddunoɓe kono ɓatake o suwa taw yettade juuɗe jaydi yankoɓe sengi wi to leydi Côte d'Ivoire koto Burkina Faso la gente au pouvoir ɓe calinima walla tan ɓe kaaɗi ɓatake mo ɓe jaltini hanki kala kene wiye jaltingol nate walla sifa lappi koni koɓe mabɓe ha e janguji e goɗɗum kala taw ganduɗa fawaki e ko gonɗi taw wona armé leydi ndi yaltin ɗum kala baɗɗo ngal baɗal yo andu kam oɗo saaha mo gonɗen gueɗe cattuɗe ko fayte e dow mum wi noon ko jagorɗo woni colonel umri otano on holliti ɗen gueɗe koko kaɗa e nder leydi ndi Nigéria fulɓe noon ne kewiide so dogdune dandanno lella mayata hande tawne ɗen gandi lella wawi tan ko dogde ko ɗum jeeyi sababu koyɗe mum walla korle mum ceeɓi ngam dogde ɗum e kala saaha ñallata ko dogde ɗum jeeyi sababu ɗo hen gorkajo biyeteɗo Osondo Victor iggowoli mo ganduɗa taw ko escroc mawɗo no fewi momana mawɗo ñamawo jawɗele yimɓe dañƴo fayida wawde tournude kene fota wonde temedere million koppreje dollar hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 guil nden noon woni police fédéral mo Amérique ene yilotonomo yitanimo ko police fédéral mo Nigéria yitimo to Lagos ñalawma hanki o e nder 3 villa mawɗo no fewi mo wonde yimɓe wonɓe nden noon ambassadeur Amérique taweteɗo to Abuja holliti hen weltare mum mawde no fewi ɗiɗo duuɓi tati kala walla nayyi o wonno koye yiilede to Maroc police fawi juuɗe mum e 5 dayesa ɓen noon tuumaɓe gondi koye fedde Al-Qaida ne juɓɓina jenguji e salasa taw koye wuuro wiyetengo Kenitira ne tawe e nder leydi ndi to Ghana sarɗiyanke mo NDC Haruna Idrissa erima laamu leydi ndi ha tenti hoorejo leydi ndi woni Nana Akufo-Addo nde ittata uddugol keerol hakkunde leydi Ghana kame hoddi mum gila tan hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas lewru mars wonno ko haɓade ñaw coronavirus kono gila ndena ha ɗo ngol keerol ene jokki uddade suwa taw udditede haɗa ɗo gonɗen duttoɗen ko ha ton to Nigéria kene fotta wonde 11 membre taw ko gollotoɓe e force défense leydi ndi hen ndiɗo ko polisaɓe heddiɓe ko mintreɓe kamɓe mbasi pittali mabɓe ɗum noon koye jango worɓe wonnoɓe e motoje mabɓe gon 500 wi noon ko porte parole police nokku o ɓe jinno yande koye Issine nokku biyeteɗo Issine nokku biyeteɗo Gafara ne tawe e nder état wona Jafara ko Gafara e nder état mo Kebbi kono noon hawre ɓen police timɓe ɓe mbawi fellodirde mabɓe dañi yoɓade
pitali kene wona sappo e go e ɓen yinnoɓe a faddade ɓe sen wi to leydi Nigéria paɗen ko toon to Japon ñalawma hanki o sanga 14h ne woni 23h31 36 toon to Japon ko nden leydi yerɓi toon yerɓande leydi mawde no feewi to Fukushima waɗɗani ɗo no feewi kene foto wonde jeeɗiɗi piccal tati woni yerɓe ndi ha ganduɗa kene foto wonde luggiɗendi mum woni 60 kilométre ha ganduɗa kene wona ujunnaji kene wona million ngaji ɗiɗo bani adama finoɓe nder diwan on mbasi kala kene wiye kuɓɓam leydi ndi waɗi noon wasɓe hen pittali men kono kadi ha hande aɓe jertina no feewi gam leydi ndi wasde ɗum deje Ukraine hakkude me Russie Ukraine hande serani e ñagade ballal leyɗele Europe kam e Amérique kala ɗum ko caggal ha hande nde avion ngaji leydi Russie jokki bombude e wonande wuuro Kiev gam yidde tettude capital ngal kono hande suwata gasde kono ɗum ko hanki hoorejo leydi États-Unis d'Amérique woni Joe Biden holliti foti kopreje jonde no feewi kame ballal armée taw ko kaɓirɗe wona militaire taw ko kaɓirɗe kame orientation moƴƴo haɓe mbawa habtade ko wona ɗum ko noon kankon Joe Biden hoorejo leydi Amérique o fawi Poutine ndiyam ngulɗam gam wiide on kam woni criminel ɓurɗo bonde e criminel uji ko wona ɗum ko noon OTAN hanki kañumne e nder haalande mum holliti wawata diwnude laaɗe mum gam bomboyde kono kam ne wawi walliddeɓe e nder kaɓirɗe timmude kame orientation moƴƴo haɓe mbawa dartade ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi Ukraine hanti wondi tan e hunde ko mum ko balle min paabuɗe amen beele min daña nden ka timmuka nden ka Russie ha hande ene jokki waɗede section ngaji cattuɗi no feewi ɗum ko caggal hankinde ɓe jaltina conseil wonande européen ko wona ɗum ko gueɗe mabɓe kewɗe dartinama yoga e nokkuji kala ko wona ɗum ko noon kaldiggal ma jokku hakkude Russie kam Ukraine kono ha ɗo ala taw ko fuɗɗi dañede hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena